kape ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store wala Google Play mbada télécharger kape keba application ma posma tekka kopreje pofta kape ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele kape ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda kape ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma kape ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger kape njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe yeɓoɓe yaw Piindi TV wonɓe nder leydi Sénégal ha bo leydi en garti e kattande jomiraɗo joom baɗe bawɗi gam humnude aada men e moɗon e kala subaka e waɗo plateau ko robindo jayndeji joni koye jayndeji leydi men paɗen jayneji leydi men e oɗo subaka alkamisa ene woni nogas ɗiɗi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi nogas tati gari e toɓɓe tati certuɗi toɓɓere adinde ne wayno ko konngudi maw leydi ndi Macky Sall suuti hanki toon to Paris lamorgo leydi France kono kadi ne tawe hen alhaali dialogue politique gonɗo yehede oɗo saaha toɓɓere wonde nde ko plainte padɗo état du Sénégal toon to CPI ummorade e Juin Branco mo ganduɗa ko goto e avocat ji Ousmane Sonko ƴettu jayinde losoley jani guendire nde ina wayno ko nden puɗɗortoɗen nden wi ko maw leydi Macky Sall ina wona candidat walla ala e sumgoji présidentiel 2024 ɓe kolliti wonde ko hunde nana ɓeydi yaaha ha joni famnade manam jeeyedemo hen ɗum ko caggal nde o sutɗin konngudi hanki e yeeso ɓesguli leydi Sénégal toon to Paris lamorgo leydi France nokku ɗo yeehi gam tawtoro yeedi on ɗon pacte financier mondial tawi koye invitation Emmanuel Macron jayinde Rewmi quotidien nden wi ko candidature makko e présidentiel février 2024 jani ko be mbi ko leydi Macky Sall de oɗo saaha ɓuuri ɓattade ko komi gono candidat holko jeewon sababu ɓe deftay ko ngudi makko ɗo wi wonde koyo ɓesguli ɗi ha tengte ɓe nangoranɓe mo yo keɓo e nden ɗon haare kono kadi keɓo e golle saabu koɓe waɗoɓe maintenir au pouvoir manam ko keddotoɗi pouvoir sababu noon ko golle ɗe kono kadi ɗaɓɓuri on ɗon deuxiéme quinquennat ɗin ko ngudi ɗi jaaji e hellotate e nder nden jayde Rewmi quotidien jayde besbi le jour wi ko candidature makko e on ɗon troisiéme mandat le pari de Macky Sall ko noon jani en koɓe mbi ɗum ko caggal nde holliti wonde ne wayno tan ko yo ɓen ɗon panmo e on ɗon message makko mbo foti haalande ɓesguɗi ɗi e ko fayi arde ɗum ko caggal on ɗon dialogue ɓe kolliti wonde tan ko maw leydi Macky Sall wi ko keɓoɗe eɗen jogori dañde victoire e on ɗon soir woni jamma walla kihiɗe on ɗon février 2024 kono ɗum ko wi ko maɓe keddo nangtade on ɗon pouvoir sababu ko golle mabɓe dokkiɓe ɗum caggal muɗum hoore leydi Macky Sall ina wayno dañi ballediɗo goɗɗo on woni Abdoulaye Dieye mo ganduɗa kan woni gardiɗo bollade diwoje ngal Dias woni aéroport international Blaise Diagne ngal Dias o heeɓi ko tolni e temedde jeetati ujunere signature gam jokkude walla wallude Macky Sall ha jokka ɗin sumgoji 2024 jayinde exclusive nden ɗon ne wayno ari e on déclaration makko walla ni ko fati banggue ha joni kabaru makko mo jogori haalde ko fati banggue jeeyedemo e sumgoji présidentiel 2024 ɓe mbi tan ko Macky Sall waɗi déclaration muɗum toon to France o wi ɓe mbi tan ko Macky ma heddo e pouvoir caggal nde sutɗi konngudi o wi ko keddoɗe e heɗade onon yiɓɓam wonɓe toon to Paris e Sénégal saabu mboɗo jogori wadde message de la nation e ko fayi arde kono kadi jokke gollade jokken gollade enen kala saabu golle meɗen saabi hande Sénégal yettiɗo ɗum noon mayen keb polgu e jamma 24 février 2024 ko konngudi Macky Sall deftumi nden jani witende l'exclusive jande l'évidence kañum ne ari koye fannu goɗɗo ko ɗum ko banggue présidentiel 2024 kono ɓe gaari koye dialogue national dialogue politique gonɗo yaade oɗo saaha ɓe mbi ko ɗon dialogue ne wayno waɗi validé 2 cas Ousmane Sonko waɗama sacrifié on 2 cas noon ɓe mbi woni ko Khalifa Sall e Karim Wade Ousmane Sonko noon ne wayno haala muɗum haalaka ko yetti on ɗon dialogue saabu ɓe ganduɗa ko Karim Wade e Khalifa Sall
kollitam wonde labitinama e ko yewti e onon article L28 et L29 be kolliti non be garti ha joni e onon troisième mandat mo mawlendi jogori dabbude be mbi ko mbele wona pari o jogori rewrude ngam junditare gaay Sénégal ko yewti e on don troisième makko candidature jayinde source a ari on don dialogue national be mbitandi ina wayne ko tobbe kewde jurnitama hen tobbe de gandade ko nibbe gonno ha tengti al haali on don parrainage kono kadi al haali candidature Karim Wade Khalifa Sall wondude ha joni fannuji kewdi be garti hen be mbini on don dialogue national ina wayne rapport o ma hokke mawlindi nyande asset paade woni asset bawo jango ko yewti e ko tonga e on don dialogue o jalgo mo mbindon ko tolni e tobbe sapoeteri kalda pamondirama tobbe nay nandiraka tobbe didi ciwato yewtede hen ben janen ko ben jañi hen e hello nayi den jayde source a jayde Sud Quotidien kanyum ne ari e fannu goddo ko haddi kalko fate bangi manifestation opposition to gude aljuma jango ha nangi dimanche janen ko be mbi ko le préfet maintient le blocus de Dakar manam préfet ode ha odo sahaba kalten nana jokki tamdi wala ni ha joni hullude Dakar ko yiti on fannu dum ko tagal nde yewi askan wi e 24 jinno o yubbindi ko yiti ko edi non steppoji sabi non janen ko be mbi ko mortala tin on préfet de Dakar wadi be confiné e galleji mabbe din ko ngudiri jaaji e hello tati walla nayi e den jayinde Sud Quotidien jayinde Le Quotidien ari kanyum ne ko yuti e on don révision du procès Wade fils manam batugol on don den nyaawore Karim Wade tawi don ko nyaawore nde o sohnonde janen ko be mbi no wayno tan ko crime parfait non janen ko be bindiri ko yuti ngadini bindol jode mo be koliti wonde non ne wayno ko question mo ganda ko date jogordo nangede ngam nyen nyaawore watte soit taw andede kono tan janen ko be ngarti e kongudi Mimi Touré ko lirdo wonde ko Sénégal nabe de jogori ko sunade sababunde din temedere capantade jeetati milliards khalis CFA di Karim Wade sibi tonto trésor public kanko Mimi Touré non o yonane hay seda ina wayne on don deal mbowi Sénégal nabe nana eto dum famde on don dialogue biyaado ko dum deal ngam yewtidde caggal besnguri di den ko ngudini jaaji hello jeenay e den jayinde Le Quotidien jayinde yor journal kanyum ne ari ko yuti on don plainte tonto France tawi non ko ben don eri wala ni ko on avocat Juan Branco avocat Ousmane Sonko tonto France ko lirdo wonde yiddi mudum ko yo CPI ardo e Sénégal wada ko wite ko los ko woni enquête be mbi non ko Macky Sall ne wayno odo sahane jopa ko wite crime contre l'humanité dum don non kanko Juan Branco ko yubbini ko conférence de presse de wiide makko wonde ko laamu leydi Sénégal ina jopa hen dum ganda ko woni Antoine Diome jago tambide gedi kisanden ko leydi Sénégal général Moussa Fall e wabi non kanko mawlendi Macky Sall be wi wonde fofene ne jiya e wabe juudi muyen ko fate bangi din don war nguli hani fitnaji di ganduda jiyama do gila mars 2021 hani en du lewru juin ndu gonden jayne l'Express journal kanyum ni kodin kongudi de be arde be bitan ko mawlendi tonto Paris tagal ndew ari tawtrede on don sommet international pacte financier mondial be bitan ko Macky Sall ne wayno hebi jabbede no hanirti ni kono kadi won jabbungal gongal fadimo ton ngal jabbungal woni plainte ngal CPI umorade e juude Juan Branco jayinde Stade Quotidien ko don guddirten hono kala subaka den jayinde ari ko e natal el tactico Alioune Cissé be mbi ko on don manam ko performance makko inidi e gardogol makko ko yuti on don équipe nationale du Sénégal be mbi ko la légende Alioune Cissé dum don non be mbi ko wadi ko hay goto meda dum wadde do e Sénégal be pamminen be mbi ko adi kala ko nawde mo Sénégal laabi di coupe du monde 2018 et 2022 hay goto heba dum wadde kono kadi e wonde mo ko tolni duubi nayi gardi de classement FIFA do e Afrique hay entraîneur goto heba dum waddi kono kadi e fiide Paul Goumante Ningu hakkunde makko e Brésil dum ne kadi aussi hay entraîneur goto africain medan dum hebde on don fartang e leydi Brésil kono dum janen ko be ngarti e on performance de Lyon ina tawe Général Diouf bido wonde ko wildum on don équipe ne wayno tan ko dole darde on don équipe famondirde tawi kadi ko bangi repli défensif et attaque ko ngudi Général Diouf dini jaaji e hello jeedi en den jandi witende Stade Quotidien ko do nguddirten robine men jayde jeego do subaka joni paden ko rogere wattindide rogere men wattindindi e odo subaka hande garten koye dawrugol ha tengti on don dialogue politique gondo e yubinede odo saha ton to galle lamorgo to dialogue politique gondo e wurde balle mudum battindidi ko adi ken udde hollirde wonde tan garten koye tobbere wotere nde ganduda en jidum e den jandi witende hono Le Quotidien ina henni tawe kongudi Aminata Touré tawi o haalata ko yiwti al haali Karim Wade den gandi on don dialogue holliti wonde ko procès Khalifa procès Karim Wade o ina wawi watte
wattede ɗum eɗen gandi ko kamɓe PDS naɓe namno ɗum ko ɓooyi saabu wiide won neɗɗo mabɓe o ko neɗɗo mo ganduɗa o ko laaɓɗo no neige manam wona kanko tigui ko tuma ko waɗani ɗum noon caggal nde o sooha o waɗa gracier ɓe jiiɗi ko yo procès o wattu ɗum ɗon noon woni ko fuɗɗi famede on ɗon dialogue saabu elle ɓe ɗon kolliti wonde ina mbawi on ɗon procès watte mbaɗen intéressé seeɗe ko witti e procès Karim Wade eɗen gandi ko cour biteɗo créé kañum waɗno réactivé e sahande président Macky Sall ari pouvoir e on ɗon tuma noon o ñaawa e nder presque lebbi seeɗa o sooha duuɓi 5 e amande mo ganduɗa ko kewɗo tawi o tuma ko nawde coopéraji tolniɗe 1.7 milliards e haali CFA toon trésor public e sahande wonno e pouvoir walla Bamba ko wonno e pouvoir donc noon guila nden ha hande Karim Wade fawanɗo koyngal muɗum caggal nde waɗa gracier nan toon to Qatar donc noon hande o dialogue heeɓi wiide wonde on ɗon gorkajo ina wawi jeeyde sumgoji paadi ɗum ko goho nam ko citoyen sénégalais deuxièmement ina wayno ko wiide wonde on ɗon procès ma wattu en tout cas il faut yimɓeɓe paama gueɗel gotel gonka procès eɗen gandi waɗɗum organisé 6 mois wona ko weeɓi kono wona ɗum waɗi men intéressé ko neɗɗo tumaɗo nawi kalis et puis sooha duuɓi 5 kalis artani goho deuxièmement jomum ha joni famɗo koyngal muɗum kene waɗa justifié sénégal naɓe mbawa famde koye mumen ko yewti on ɗon kalis donc noon so tawi wiyama on ɗon ñawre muɗum yo watte eɗen gandi ɓuuri ɓaɗede ko wiyede wondene ko ñawano ko mataw ɗum ɗon ko ɗum jumri wonno walla ko ɗum erreur ɗum riwte te ɗum eɗen gandi so woodi ene wawi jibinde goɗɗum kadi hakkillaji ɓesgol ɗi saabu nde Karim Wade sooha walla nde nodda e lawol moni foof woni koye fof ɓuuri kelle ndewi wonde vraiment ko hunde fonde wadde saabu en tant que ɓiɗɗo chef de l' état en tant que aussi gardinoɗo ministére uji ɗiɗi tati ha 4 e nder leydi Sénégal en tant que gardinoɗo aussi sommet ANOCI mo ganduɗa walla mbiyen ko wiyete OCI bannoɗo ene 2008 2009 e nder leydi men Sénégal ha wiya coopéraji kewɗi ciiɓama hen e ko nande hen te ala dewɗa ɗon sowona ɗon Karim Wade donc hande so tawi on wiyama kadi ñawore nde yo watte uniquement pour beele ne laɓɓine sumgoji tijjaɗi mbiɗa sikki état du Sénégal e ɓesgol leydi Sénégal ina poti namdade holko saabi donc on ɗon neɗɗo ne soohe ene fawe amande ko tolni ene fawe amande poɗɗo ni te kadi ene wiye wondene jomum wujji kalis haka ena arta e oɗo saaha mo gonɗen ne wiye wondene jomum ne wawi jeeyde sumgoji walla ni ñawre mum ne wawi wattede donc mbiɗa sikki état ne heeɓi nokku ene jogui doole nam pour yafade ene jogui doole pour aussi wadde gueɗe kewɗe kono miijoɗen vraiment justice leydi Sénégal mo ganduɗa ko hanki tan ñawno on ɗon Karim Wade hande kadi so wiya wonde yo ñawo yo nden ñawore watte pour état laɓɓinde on ɗon neɗɗo mbiɗa sikki ma wor ko ɓowli e hakkillaji ɓesgol ɗi ma wor ko niɓɓiɗi hen saabu elle ko ñawore nde wanno ko wonano ko gonɗi donc ko ñawore nde ɗo fawti hen foof wiyete ko ɗum woni ko gonɗi wadde ɗum ɗon mbiɗa sikki ne wawi jibinde aussi fitnaji kewɗi e nder leydi Sénégal ha tengti e oɗo saaha mo gonɗen saaha mo ganduɗa ñawoɓe e ñawoji mumen kala koolaka wadde mbiɗa sikki ene foti yurnitede no moƴƴi eɗen jaaɓi nam jomum ko ñawanno ko kono hono manam no Karim hono no Khalifa Sall ni sumgoji nana ngara jabde yiɗa yo jomum wiya aha article kaɗomo o jeeyde sumgoji ɗi on waɗe modifié jeeye hen jeeyaɗa hen hono yimɓe foof kono wiide wonde ne watta ndeɗon ñawore vraiment min to banggam ko addude kadi ha joni sikki sakkaji e haaluji ɗi ganduɗa ɗi ko haaluji tundoji hakkillaji kala e saaha ko ɗi konngoli guddirten e oɗo subaka hannde to banggue roɓino men jayandeji ko Djiby Dieng woni toon to caméra montage en jetti Ali Fall adi men e roɓino jayandeji e oɗo plateau ko janggo aljuma so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah hokki en alkamisa moƴƴo malaɗo. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko 900 mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma.